سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل الله تجيتغو أبرني daha tegaka honoma bodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñayi windere feñjay battake bindaɗo nasande 15 korse hitande ujune ɗe nogas e tati ɓatakuji men fayti koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada andinɓe ɓen gurdam aduna ha mbawɗen wurdede musidɓe tedduɓe bandiraɓe sénégal bandiraɓe mauritanie bandiraɓe mali bandiraɓe gambi bandiraɓe guine hay diaspora o kala moni kala ɗo woni min calmini ɗum min juurima ɗum min jettiɗum min ñaguima duwaw en garti alhamisa hande 15 korse hitande ujune e nogas e tati jokkude tarikh meɗen annabi moussa firawna kuɗaɗo allah o hanki gasi hande kadi eɗen natana fannu goɗɗo ene dusodira e meɗen ceerno haali abdoullahi sy mo ganduɗa kam woni koɗo men to banggue oɗo hen tarikh juɓɓuɗo baɗɗo fayida bandiraɓe kala paadi musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere jappuɓe noppi ne luuɓi amen noppi mumen yo kisale ɓuural ndenka loway men allah yeɗa men jaam yeɗa men ɓuural haade min yettade ceerno haalidou eɗen nelde duwaw dendagal windere kala saabu oɗo hen bateau juuɗo toon to Grèce taw kadi iwno koto leydi Libye ene jolni kene abboye temedde jeeɗiɗo ko fawi migrant en ɗannotoɓe ene ɗabboya ko guuri juuka toon ko ganduɗa hande ne abboye temedere neɗɗo wasi en fittano muɗum ene yurmini ne muusi ne hamni yaltude gendi mum gam ɗabboyde hawray ɗum ɗo henen muusi kono ne kata Nigéria yanoɓe dewgal ne garta bateau juuɗo toon hecciyanki kena abboye temedere ko fawi neɗɗo maayi hen ɗum ne kadi ne yurmini no feeɗen duwo julɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe nannaɓe aljanna ille yino ceerno Khalidou haade mi yettadema calmina bandiraɓe eɗen calmina ceerno Boubacara Gaye almudo ceerno Hamdou Rabby Diath gorko mo wuuro Ali Guelel naɓe 2022 jaɓɓimen toon jaɓɓugal paydingal rewɓe worɓe mbaɗi lase worɓe subalɓe jaltine jima kamɓe rewɓe ɓe kala ɓe jaɓɓi délégation kiwɗo leydi Sénégal Sar Abdoulahi Sar Amadou Moussa Anne e yaadi men kala layane woɗɓe firfiruji mbaɗa toon gueɗe kewɗe mbaɗa toon ko hunde yuɓɓude jaɓɓugal paydingal bangal fayida ɓenne kadi ko teddinteɓe ko juureteɓe ko salminteɓe ballal ceerno Boubacara Gaye takkusana ceerno Hamdou Rabby Diath toon to Nouakchott ceerno Boubacara Gaye nde garɗen bismi en waɗi men koye nokku mo ganduɗa kala jamma omo yoɓa 50 000 uguiya wona hunde wemde onne kadi ko jatigue ko korsuɗo ko tedduɗo ko ceernajo ko musidɗo hamme sall waɗani min teddugal no feewi jawdi juɗadi ha ɓendi waɗa maaro nder yaltirde Nouakchott ɓe mbiyata Sara Aziz
teddungal payodingal ngal yejjittake ene duusen Yaya Ndiaye wela segene eɗen gone ɗe ceene eɗen jewta ken rokka men gartam kono ne kadi makam Couture Mba e suddiɓe mum hirde welde jamma hirande ene duusen Yaya Ndiaye Abdoulaye Ndiaye cifte daare musidɗo men Haali Abouba ɗum ɗo hen kala wona hunde yejjittede ko koɗugaji mawɗi mawɗi mbaɗen ɗen to leydi Mauritanie alhamdulillah ko yettude Allah on calminama mbiyama yo duusugo ɓooyi kadi eɗe hene teddule kala gona jejjitteɗe ceerno Halidou mi salminima mi juurimama bisimilla maɗa eɗene jewte men tarihaji meɗen annabaɓe calmina bandiraɓe ngan saga garene yewtere men assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Halidou Yunus ndemo dano ko ɓurɗo winnere dognamamo. Waaleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaaguima Allah to gonɗa foof yo Allah waɗi hebbinema nden ka mum an e ɓesguma foof. amina ya rabbi. En jetti Allah Allah gartirɗo en ɗo omo luɓi en poofaali yo lumno en ɗi omo ɗaldi en cellal ngal o tottuno en ngal omo ɗaldi en haqqillaji men ɗi o tottuno en ɗi ha mbawen jottade ɗo gadden yewtere nde gownoɗen addude. Seydi Sarr mi salmitimama mi wima mbani kono noon en juuli en nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko kañum woni sababu woodede oɗo aduna so wonano kanko hay hunde wodata. Caggal ɗum en calmini kala juulɗo ɗo woni kono en gardini e ɗin ɗon calminali jinnaɓe men wonɓe sababu woodede men e ɗam no gurdam. Allah kayne wawno tagde neɗɗo foof no tagiri baba adama ni taw hay goto jibinani goɗɗo kono sa yi Allah waɗiri ni wona meɗe wadde noon kamɓe jinnaɓe ɓe en ñaaguima Allah yo Allah moƴƴanɓe guila e gurdam ha e mayde. Kamɓe wuurɓe ɓe yo Allah junnu gurdam looɓe cellal Allah heddaɓe l'islam wurnaɓe hen waraɓe hen. En calmini jinnaɗo men debbo o en ñaguini moma Allah moƴƴere juutde balɗe moƴƴude battane moƴƴo mo Allah moƴƴini newiɗo jokkowo en ɗam dewowo Allah jurmotoɗo moƴƴo moƴƴinɗo moƴƴanowo neɗɗo kala jeenaba Abou Tafsir Mamadou mi salmini mi juurima mi ñaguinimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah ya won e jaam. Kono en duwanima jinnaɗo men duttiɗo badɗo gollal payodingal hade mum yaade so ƴettude ɓesgu mum foof nanda e alqur'anil karimi wi ala ko cohlimi so wona alqur'an. Alhamdulillah Abdoulaye Khalidou to gonɗa to yo Allah ɓumno ƴeema yo Allah moƴƴane toon yo Allah watta e moƴƴuɓe o waɗana noon dendagal julɓe kala. En calmini kala gurɗo e dow leydi he en duwonima kala cakkiɗo e mayri yo Allah hebbine mum yurmede mum. Ko wona ɗum ko en calmini jinnaɗo men ceerno men musidɗo men sehil men giɗo men moƴƴo mo Allah moƴƴini moƴƴirɗo dendagal moƴƴireji ɗi Allah moƴƴani ɗum gando gandinowo dewowo Allah dewnowo Allah newiɗo newaniɗo dendagal tagoje Allah kala mo ganduɗa ko kewɗo jurumderuji Allah jurmotoɗo kala ko yurmini hay ko yurminaki o wiyata ko Alhaji Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye omo tawe ɗon ɗo sorigo ɗo. En gari haɗo makko en calminimo en jurmomo en nanni hen calminali dendagal galle o mawɓe sukaɓe worɓe e rewɓe kala. Kono noon en calmini dendagal almudo mo ina taweɗo galle ɗo ene wuuri ɗon alluwal en ñaguima Allah yo Allah hokku ɗum sago mum. Ko wona ɗum ko Seydi Sarr en calmini dendagal jaatigui meɗen ɗo tawete en gardini hen Ceerno Ahmadou Diago mo ganduɗa ene taweɗo Paris ɗo taw ko wuuro wiyetengo Argentoy moƴƴo jaajƴo Karay Siré
mo ngannduɗaa weeɓaani ngaraaɗo galle makko ɗon mbasa tawde ɗon koɗo yo Allah hokkuma yaajeende caggal ɗum ndewnen heen njaatigui men to Elbeuf mo ngannduɗaa hay sinno en cuttima seeɗa eɗen kaala kanko koye suɓaɓe o jeyete ngam teddungal makko e moƴƴere makko kanko e joom suudu makko biyeteɗo Hawwa Sow ɓe jeeya ko to Dondu ɓe jeeya koto aali wuuyi jaafo ɗon kono noon ko ɗo ɓe ngoni e leydi France ɗo wiyete Elbeuf jaatigueɓe men ko musidɓe men ko ɓe Allah waddi en moƴƴuɓe ɓe ngannduɗaa ko annduɓe teddungal teddunooɓe Ifra Karfa Sow e joom suudu makko Hawwa Sow kono noon en goppata mawni ko ene wiye Seyni Karfa Sow taw ene takkodiri cuddiɗo mum ene wiye Aïssa Soumaré kamɓe fof en calminiɓe en juurimaɓe koɓe moƴƴuɓe koɓe tedduɓe koɓe teddinoɓe kono noon kamɓe ɓeeɗo eɓe tawi hannde to men to e foftere maɓɓe ko wona ɗum ko en calmini dendagal taweteɗo ɗon Hammady Gueye kanko woni président fondation Nourul Houda en calminimo e inde dental ngal fof en nanni hen heddiɓe fof kono noon eɗen mbawi tellade ha to Évro ɗo calminen mawɗo moƴƴo mo Allah waddi en korsindo en jiɗɗo en mo ganduɗa jiɗɗo moƴƴere jiɗɗo almudago jiɗɗo alqouranil karim taw omo wiye Oumou Touré sara makko ɗo kadi en jaltata wuuro ngo taw en calminani bani men debbo moƴƴo kadi battuɗe men hakkille mo Allah waddi en moƴƴo mo ganduɗa ene wiye Hawo Konté ene jeeya to Dondu kono noon e hoɗi to Évro ɗo en calmini ɓiyi ko calminɗo en hanki biyeteɗo Banel kono en calmini joom galle makko Gaynde Diago kanko fof kamɓe fof en ñaaguima Allah yo Allah moƴƴanɓe e gurdam mabɓe Allah muñanaɓe ko juuti Seydi Sarr konngol arti e ma mi salminmami donoma ko gonumami donade juutde balɗe moƴƴude battane Allah barkina ɓesgu ngu Allah hokkuma ñamde e barke mabɓe ko juuti yo Allah waɗɓe anduɓe Allah udditaɓe taw ko gandal ngal ɓe janggani taw ko gandal arsuki Allah gummiɗo to Allah naati e mabɓe nde won noon Allah ne waɗano noon jeeya mum sa'a kala konngol arti e ma ciftina en walla kalana en holto jiɗɗa nayoroɗen hande en gasnino annabi Moussa hanki hande noon naateten koye annabi goɗɗo kala annabi mo jiɗɗa naaten e on ɗon saaha kaala e on saaha jokken golle Seydi Sarr konngol arti e ma assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ceerno Khalidou Abdoullahi Sy min calmitimama en calmitima dendagal bandiraɓe kala kadi bandiraɓe foof calminama ɓe calminiɗaɓe foof kadi en calminiɓe en juurimama ɓe ceerno Khalidou caggal nde gaynuɗen annabi Moussa e oɗo henna Fir'auna joolaɗo e ngoɗo henna maayo laati wona Allah binoɗo hoorim ko Allah joni jiɗɗen yahde koye hakkude annabi Moussa e oɗo henna jiyaɗo Allah biyeteɗo Hudar joom kawisaji holi yo gonnoɗo Hudar mo annabi Moussa jogori addude tarikh muɗum mo jogoɗen kadi addande bandiraɓe ceerno Khalid bisimilla maɗa eyyi mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr mi weltanimama no feewi eyyi hande jiɗɗa ko naaten hakkude annabi Moussa e oɗo jiyaɗo Allah biyeteɗo Hudar eyyi won ñaguinoɓe ɗum ɗo noon won woɓɓe ñaguinoɓe hakkude Moussa e Qarun e ma en garoy toon ko gotum woɗɗodirani won woɓɓe ñaguinoɓe annabi Yousuf kono foof ma aroye so Allah jaaɓi joni noon jiɗɗa naaten ko hakkude annabi Moussa e Hudar caggal en jalti hakkude annabi Moussa e Fir'auna hanki hakkude annabi Moussa e Fir'auna gasi hanki ko hanki o yooli e nder jewte men kanko Fir'auna en kaali ko heewi hen haɗo Jibrilu tellino e makko funtimo ha o haali ñawore nde o haali nde ha o windi e kayit taw ko Jibrilu ñaagimo yo wat ɗum en ndiwi ɗon hanki seeɗa nde Jibrilu ari sappitade hunhu makko ɓakkere haade makko innude ngol ɗo konngol teddugol la ilaha illallah
e on ɗon saha haade ɗum taw haade makko yoolade ma Jibrilu yehi to Moussa o heɓoyi on ɗon kayit mo Firawna winduno tottimo o jeggi on kayit Firawna ne ñawno hen oɗo maccuɗo Allah baɗo ni foti ko yoolede o ƴetti on kayit o addi hade Firawna yoolade o holli Firawna kayit o nde o holli ɗon Firawna kayit o tan Firawna ndaari kayit o ko ɗon hakkille Firawna arti ndeke oɗo maccuɗo Allah kaaletonoɗo ko kañum eyyi ɗum noon ko on kayit woni mo winduno addana Jibril wiide yo windu kayit o e on ɗon saaha ko hono ɗum ɗo so ala ko heddi omo jogori yowloyade Jibrilu yaha heɓoya on ɗon kayit e juuɗe annabi Moussa adda hollamo e guite makko o yiira yitere makko o anda ndeke oɗo maccuɗo Allah kaaletonoɗo ko kanko ko ndiɗo ngaari bondi kanko Firawna Seydi Sar mi salminima jiiɗa ko nayoroɗen to annabi Moussa hakkude makko e oɗo biyeteɗo Khudar mo ganduɗa ene luura won wiiɓe ko annabi won wiiɓe ala ko gorko moƴƴo tan won wiiɓe ala kanko ko waliyu kono noon konngol ko annabi ngol ɓurani jentilde hay sinno won yaaruɓe ɗum ko ɓuri jentilde ko waliyu won wiiɓe ni ala ko gorko moƴƴo tan kono ko waliyu kanko oɗo Khudar kanko oɗo Khudar kala ganduɗo asko makko wiyama mayata ko e l'islam heforitta ha aduna gasa kono noon Khudar wona inde makko tigui rigui o wiyata ko Baliya kanko oɗo Khudar o wiyata ko Baliya Seydi Sar konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle ceerno Khalidou machallah Khudar de ko neɗɗo mawɗo kawisaji mawɗi est ce que mbete inde makko ko Khudar so wona Khudar ko saabi o wiya Khudar beele goɗo hen asku makko ngo mbiɗa so neɗɗo andi mayata koye l'islam eɗen mbawi andude asku makko ceerno Khalidou Seydi Sar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no feewi kadi e namdal ma ngal ɗo bangal fayida mbiɗa mbeta kanko ko Khudar o wiyete e kadi so tawi ko Khudar o wiyete holko addani mo wiyeede Khudar e kadi so ɗum ɓenni mbete eɗen mbawi andude hunde e asko makko kanko Khudar ha yetto annabi Nuhu aha so Allah jaaɓi foof ne wawi wonde Seydi Sar kanko Khudar wona Khudar woni inde makko tigui rigui ala yogay anduɓe ɗon mbi omo jogui sowore omo jogui inde haqiqa kala ganduɗe ɗen ɗon inde andi inde bam makko andi sowore makko andi waccore makko on ɗon neɗɗo mayata ko e l'islam Khudar noon addinimo wiyeede Khudar ko kala ɗo jooɗi e leydi tan leppat kala ɗo jooɗi e leydi leppat wiyama kadi so tawi omo juula kala ɗo juuli ɗo e saraji mum foof leppat kanko Khudar o jeeya koye geñgol annabi Nuhu kanko Khudar bam makko ko lamɗo mawɗo wonno won konngol wi ko annabi e konngol cellugol kono hewɓe e anduɓe gitti ɗum mbi ala kanko Khudar o wona annabi ko waliyu o jeeya koye heeriɓe e nder waliyaɓe kanko Khudar ko kawis mawɗo won defta gadduɗo wonde ha joni omo wuuri sababu nde wendu wiyetedo hawdul hayat o lootinoma e ndun wendu wiyama ala o salliginanoma e ndun wendu kala mennoɗo memde e ndun wendu ha joni ene wuuri ko ɗum waɗi sababu an almudo annabi Moussa e on ɗon saaha biyeteɗo Yushi on ɗon almudo ene wuuri ha joni ma en kaaloy habaru makko so hawre e welede Allah kanko oɗo Khudar Seydi Sar o wiyeteno inde makko ko Baliya caggal noon ɗo jooɗi ko leppa
ko ɗum wimo hudar ɓe mbimo hadir kanko jibini ko biyeteɗo malakan jibini noon ko biyeteɗo falaha on falaha jibini noon ko biyeteɗo abir o jibini noon ko biyeteɗo shalakh oɗo shalakh jibini noon ko biyeteɗo inan jibini noon ko biyeteɗo arfakhshud jibini noon ko biyeteɗo sam oɗo sam jibini ɗum ko biyeteɗo annabi nuhu alayhi salam wadde ko ɗum ɗo woni asko makko ko ganduɗen hen kanko oɗo hudar joni noon konngol arti e ma Seydi Sarr e on ɗon saaha jokken golle. Seydi Sy a jarama ɗo hen laaɓi en gandi holiyo gonnoɗo hudar holiyoɗo hen hudar ceerno Khalidou ko woni sababu hakkunde Moussa e hudar annodirde. Seydi Sy bisimilla maɗa. Seydi Sarr mi salminima lawol gongol mi nani ko kalɗa kadi mi weltima hen no fewi namdal ma bangal fayida mbiɗa holko woni sababu hakkunde annabi Moussa e hudar holko woni sababu hakkunde mabɓe hade golle ɗe taw holko woni sababu hakkunde mabɓe sababu hakkunde mabɓe ari hen konnguli kewɗi wiyama ko annabi Moussa darino hakkunde yimɓe mum o wiɓe holi gando hande ɓe gartiri e makko gandal ɓe mbimo ko an nde wonno Allah no rokkimo gandal o fonno ɓenninde gandal ngal to Allah subhanahu wa ta'ala nde ɓe mbimo ko an tan o darni ɗon o hanni ɗon o waasi ɓenninde Allah noon wima hollumo gorko goto taw ala ko jogii ko sibi kanko Moussa omo jogii gueɗe nayyi hudar ala hen gotel kono noon ma hudar jangguino won konngol mi wi ko ni konngol gongol ngol wi ko annabi Moussa Allah hokkimo tawreta e nder tawreta Allah hokkimo hen gande kewɗe o heɓɓiti kanko annabi Moussa mo haalda e Allah nde wonno Allah ko kalimu makko ko kaldiɗo makko o wi Allah hal atayta ahadan min ibadika mithlu ma ataytani mbete a rokki goto e jiyaɓe ma ɓe tagɗaɓe yeru ko dokkuɗa kam ko a rokki goto ma ko dokkuɗa kam ko wonmo meeɗa rokkuɗum e tagore ma hande oɗo zaman mo gonɗen ɗo ko dokkuɗa Moussa ko min Moussa kaldo e ma ɗo wonmo dokkuɗa ɗum Allah wahyimo Allah wimo inna li abdan ene wodanimi maccuɗo goto mi rokkimo gandal ko mi rokkanima mi rokkimo gandal mi rokkanima hono ngal gandal an annabi Moussa wi ko mbiɗa ko Allah wimo aha e on ɗon saaha annabi Moussa ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala nde rendintaɓe mboɗo yiɗi mballami mi yiya on ɗon mo dokkuɗa gandal ngal a rokkanimi e on ɗon saaha mi yiyamo mi ɓeydoro e makko gandal ɓeydoro e makko gandal e on ɗon saaha noon e hoddiro Allah e bawɗe muɗum Allah subhanahu wa ta'ala felliti holludemo oɗo gorko e on ɗon saaha annabi Moussa ñaagi Allah yo waɗan ɗum finde holno waɗata ha wawa yiyoydemo Allah subhanahu wa ta'ala ne haalno ɗum Moussa holno mbawata wadde ha mbawa yiyoyde oɗo cuballo koɗɗo e nder maayo ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle ɗo hudar woni cuballo koɗɗo e hakkude maayo en calmino hen dendagal cuballoji kala to mbawi wonde e nder windal nde kala ceerno Khalidou eskey ko ni hakkude Moussa e hudar ardi e o sifa jeytade gandal nde tawno jeytade gandal ko Allah tan jeeyi kala ko mbawɗa won gonɗo dow ceerno Khalidou no wayi ɗon hakkude mabɓe eyyi ko ni Seydi Sarr mi salmitimama weltanimama no feewi eyyi hakkude hudar e Moussa sababu o
ko to bange gandal fannuji kewɗi noon kalama hen en kaali hen ɗiɗi fannu keddiɗo ko o darinomo omo waɗa khutba kanko annabi Moussa no almami aljuma khutbinirta ni e nder banu Israila en lamdal waɗi hol gando hande hol ɓurɗo jogade gandal kanko annabi Moussa o joofi hoore makko o wi ko kanko o fonno ko wiide Allahu a'lamu eyyi ko Allah tan woni ganduɗo ɗum kono noon o hanni hoore makko o ɓenninani to Allah subhanahu wa ta'ala Allah noon felimo kanko annabi Moussa sababu nde o ruttinani to mum gandal Allah noon wahayimo kanko annabi Moussa mboɗo jogui maccuɗam goto o holi ko hakkude maaje ɗiɗi hani wawi maayo woto ko maayo Faris maayo ngo ganduɗa ko maayo Faris maayo immo ngo ko maayo Rum ɗeɗo maaje ɗiɗi ɗe gari haɗe tukkodiri ɗe memodirani ay renditirde kanji ɗiɗi maaje ɗe ko hedde ɗon gorko mo Allah wiyata yo annabi Moussa ƴeewoy biyeteɗo Hudar o ko toon o holi e o hoddiroje Allah subhanahu wa ta'ala haalni annabi Moussa o wi aha gorko goto nen toon on ɓurma gandal Moussa heɓɓiti wi joni joomam holno jiiran momi Allah wimo jiiratamo ko nangu liingu ya ƴeewoy liingu mangu mbaɗa e palat sa waɗi e palat mooma e maggu lamɗam sa moomi e maggu lamɗam jaha ɗannoɗa aɗa ñaama e maggu kastari aɗa ñaama e maggu bottari aɗa ñaama e maggu hirade kastari e bottari e hirade fof koye maggu mbaɗata aɗa yaha noon aɗa ñalla ɗo aɗa waala ɗo kala ɗo jejjiɗɗa limugu kala to mbawɗa yejjidde limugu sa yeehi tan ha a meeɗi yejjidde ñamde yonti a yiɗi ñamde a diranimo ndeke ka jejjiɗɗomo to gumminoɗa to Moussa yimo eyyi o wi rutto ay to jejjiɗɗamu ɗo ko ɗon jiyaɗo Allah mo jinmi holludemo gandinowomo o woni Seydi Sarr ko ni Allah subhanahu wa ta'ala wimo konngol ngol arti e ma e on ɗon saaha jokken gonne ceerno Khalidou Abdoulahi Sy en 1999 min meeɗi luloyade kolongal gotal ne wiye Dedal Jalluɓe woni ko less ɓoki jawe mboɗo yaade gorgolam neheɗomi biyeteɗo Malaɗo Jallel Malaɗo Diallo on ko yumiraɓe tedduɓe he jeeya on ne rokki gurdam rokki nehdi rokki fayidagal suyama nene jibinɗo tan ma wiye kadi oɗo hen no gorgolaɗo de elle ɓurtima nene jibinɗo ceerno ha yimɓe foof cikka nden yimɓe noddirano ko Abdoulaye Malaɗo saabu kanko woni jinnaɗo kanko woni neheɗo o min jaadi toon mboɗo remoyi toon ko ndema mawɓe mboɗo remno guesal ne foti no bone nden hitawi mi dañi gawri ñebbe ha heewi ala fof komi dañani hen kadi gontumi gaynako lawol gotol kisa saabu ala fof komi waɗani hen nden somin coodi liɗɗi firgo ala haydara la min musnaɗɗi no mbiɗa ni waɗe lamɗam min musnaɗi min mbaɗa palat min mofta min mbaɗa dow lekki taw ñande kala amin defa hen taw bonata mboɗo andi ko toon min guitti ngal ɗo henna gandal ceerno Khalid Abdoulahi Sy mbete ko ɗon tan o hebli kanko annabi Moussa ngam yahade sifa mo jomiraɗo sifanimo to Hudar walla ala ceerno Khalid bisimilla maɗa eyyi Seydi Sarr mi salminima lawol gongol mi weltanimama no fewi mbete ko ɗon tan o nangi ligo yeehi walla wonko waɗi goɗɗum eyyi darde ala nde won noon kanko annabi Moussa omo yiɗi gandal no fewi nde Allah haalanimo kan haala omo sumbo omo sadio omo yiɗi yiide on ɗon gorko o ala ñaam o ala yar so wona yiide on ɗum gorko caggal ɗum kanko annabi Moussa omo joguino almuɓe tato hen goto wiyete ko Yushi goɗɗo o wiyete ko Kalibu goɗɗo o wiyete ko Ɗarun
ɓeeɗo tata noon ko ɓeeɗo o feccuno deftere tawreta o jangini gooto fof feccere wootere taw gooto e maɓɓe fof wawani feccere nde goɗɗo on jangi ma en garoy hen sen gari to qissa ɗaruna inchallahu taala hakkude makko e Moussa e on ɗon saaha o noddi biyeteɗo Yuushi'u o kanko annabi Moussa ko almudo makko o wi on arga e on ari o habri ɗum ko jiɗɗen haalde ɗo ko o noddi on ari o wi on min de mi serata mboɗo yiɗi ɗannade mi serata mbeɗa yaha noon komi jahowo hami yettoyo renditirde maaji ɗiɗi maayo Faris e maayo Rum walla ni hay somi yettaki toon kam mboɗo jogii ɗanngal juutngal mami yaa kam dumunnaji juuɗi almudo wi aha o wi aha on saha noon o wi almudo jimmi joni ko ndownoɗa oɗo palade nguɗo lingu Yuushiu ko kañum yaadi e makko kañum liggontomo ene jagga e makko gandal woni ene janga e makko ne ɗaɓɓa e makko gandal kanko annabi Moussa ene liggonomo o wi mi serata mbeɗa yaha noon hami yettoyo hakkude maaji ɗiɗi to ndenditi maayo Faris e maayo Rum walla mi wuulo mi yaha duuɓi kewɗi walla mi yaha dumunnaji kewɗi e on saaha almudo rondi palaɗo on e waɗi lingu o ardi almudo o rewi e makko joni noon kanko annabi Moussa omona yiiloyo Hudar o ardima almudo rewi e makko ina rondi palaɗo on waɗi lingu ngu ko hen ɓe ñamata kastari e bottari e hirani ɓe ñallaɗa ɓe mbaalaɗa ɓe ñallaɗa ɓe mbaalaɗa koye lingu ɓe ñamata jonno ɓe gon ko yiiloyade Hudar noon ɓe ganda to heedi kono Allah haalniɓe no yitorto kala ɗo ɓe jejjiti lingu ngu ɓe jeehi ɓe ɓenni ha ñamde yontoyi ɓe jiiɗi ñamde tan ɓe mbi e bone en jejjiti lingu ngu to ɓe jejjiti lingu nguɗo yoɓe gartu ha ɗon ko ɗon Hudar woni Seydi Sarr konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken gol est ce que annabi Moussa joom golwale kewɗo golwale ceerno Khalidou jamanuji ne ɓenni seeɗa kalɗo almudo nani bawɗo gandal no feewi ene jarani ɗum yaade yettoyo wona ɗon dumunnaji hayɓa gandal yaaha hande noon ɗen gueɗe woni koye ustade nde tawno hande wonti aduna yillam ngaalu ɗum noon yimɓeɓe mballu almuɓe ne ɗaɓɓiroye gande ha ɓuuri kadi wawde dañde gande nde tawno hande o nde tawno ɗaɓɓata gandal kadi ko haalis ɗaɓɓata gandal ko haalis ɓayde ko ɗum ɗaɓɓata so a tawi almudo woni e nder galle mon wo arti omo janggi omo gayni ballemo kadi o yaaha duuɗe towɗe goɗɗe o ɗaɓɓoya gandal ha ɓuura ɗo ma dañ kadi ko wonti ha o wontani galo galle o so haaji jomiraɗo ceerno Khalidou annabi Moussa yaadi e almudo mum holko ɓe jii e lawol he to banggue kawisaji hade mabɓe yiide Hudar Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi Moussa yaadi e almudo mum ɓe jeehi ha ɓe goɗɗoyi seeɗa o wirti dingaral mawgal kanko annabi Moussa o tawi ɗon yimɓe ene juula ene jaggay koppi ene cujjoya kanko annabi Moussa o salminiɓe caggal nde o salminiɓe ɓe jaatimo o lamdiɓe holi kamɓe holi onon e holko gonɗon e Hudar ɓe mbimo minen komin maleykaji emin dawa ɗo Allah e ngal ɗo dingiral min ɓami rewde ɗo Allah noon gila nde Allah tagui ɗo ngoɗo maayo gila nden minen ko sara maggo min goni e ngal ɗo dingiral emin dewa Allah min ngala hajgol on saaha kanko annabi Moussa o duwaniɓe ɓe duwaniɓe mbimo yo Allah fewne o yawti kanko annabi Moussa omo wonde almudo makko eɓe jaaha
so kasari yontiɓe ñaama e lingu so bottari yontiɓe ñaama e lingu ɓe ñallina so tawi hirande yontiɓe ñaama e lingu ɓe lelo ɓe goori ni wiyama ɓe jeehi balɗe kewɗe hade mabɓe yejjidde lingu ngu kono wiyama ala ɓe jeehi ko ñalawma goto ñalawma ɗimmo o saaha bottari ɓe ciftori lingu taw ɓe jejjiti lingu ngu ɗo ɓe mbalno taw ko ñalawma ɗimmo o ngol konngol ene yaaji no feewi ɓe jejjiti lingu ɗo hayre wotere ɗo ɓe mbalno sara weendu wiyetendo weendu gurdam ko ɗon ɓe jejjinno lingu ngu ɓe mbaali ɗon ha weeti ɓe kastima ɓe gasni yaadu yonti ɓe gummima ɓe jeehi kono noon ko gila ɓe jahani lingu ngu ɓodi kañum yeehi Allah wurtini lingu ngu naatoy e ndiyam ndaan ɗon ndiyam to lingu naati ko toon biyeteɗo hudar woni kamɓe ɓe ɓenni ɗo ɓe jejjiti lingu ɗo kono kamɓe sa faami wona hayso kamɓe jejjiti lingu ngu ko lingu adi gopputede sibi yuusi imminoma ina salligino ɗo salligintoɗo ko e weedu no mbiɗen kala mennoɗo memde e mayu ha joni ne wuuri ndunu weedu o salligini no salligintode lingu ngu woɗɗanimo pilam ɗam ɗon ndiyam yani e lingu ngu wurti ngu naatoy e ndiyam ɗum waɗi Allah wiye qur'ana fattahada sabilahu fil bahri saraba lingu jogui ɓodirgal naatoy e nder ngoɗo maayo ndiyam ɓe hoddiro Allah ɓe gacci ɗon on ɗon nokku ɓe jawti yeeso ko saaha kastari wonno ɓe jeehi ha bottari yonti ko ɗo ɓe ciftori lingu Seydi Sarr konngol arti e ma e on ɗon saaha jokken golle ceerno Khalidou golle man jooɗi peewi ɓe kaccitima ɓe dawi ɓe jeehi haɓe tampi holno ɓe mbaɗi haɓe gandi ɓe certe lingu beele ɓe dutto ceerno Khalidou Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi ɓe jeehi ha ɓe jettoyima saaha ndeɓe poti wattade gila kastari ɓe dawno ɓe jejjiti lingu ɓe jeehi ha to bottari yonti ɓe tampi nangue ne wuuli o heɓɓiti kanko annabi Moussa omo haalde almudo o wi almudo o addu bottari meɗen gottoɗen enen nde ngal ɗo ɗanngal en dañi hen tampere addu bottari ni gottoɗen poftoɗen seeɗa kam haade men hirnude almudo o heɓɓiti ene jaabomo kanko oɗo annabi Moussa almudo o wimo ayi mbete mi habratama ay sahande tappiten e ndeya hayre to mbalnoɗen ɗo min de mi yejjiti ɗon lingu ngu to mbalnoɗen ɗo sa teski wimbo hayre ndeya mi yejjiti lingu ngu ɗon te kadi ala ko yejjitinimi nguɗo lingu so wona cheyɗane ko cheyɗane tan haɗimi siftorde lingu ngu mi yejjiti ɗon lingu ceerno joni noon holno mbatten almudo o to haaldata e Moussa ɗo ene huuli ina signa sababu yejjiti lingu ngu te ko ɗum wonno ñamde mabɓe ɓe ngala goɗɗum kadi hay sinno ni goɗɗum woodi dañade kamɓe Allah yamirani yoɓe ñam sowona nguɗo lingu e on ɗon saaha almudo o jogui goƴa holno ceerno waddata e mum ceerno o ko annabi Moussa omo signa omo huuli annabi Moussa heɓɓiti wimo en jetti Allah hada ma kunna nabghi enen ko ɗum ɗo ɗaɓɓannoɗen a tinani almudo anda ndeke ceerno ɗaɓɓata ko yo lingu yejjite ceerno ko yahata ko pop ko ɗum sohli yo lingu yejjite almudo ene huuli ɓaade yejjiti lingu ko ɗum wonno bottari hande hay goto anda ko jogori kewande ɗum o anda noon ceerno kañum sohli ko yo lingu yejjite sibi ko ɗum hokkatama ko yiiloyto ko so lingu yejjitama tan elle
ɗanngal makko timmi o dañi ko yinno o dañi yelo makko wadde noon annabi Moussa heɓiti wi aha en jetti Allah ay ɗum ɗo yejjidde en liingu ngu enen ko ɗum woni ɗanngal men ko ɗum ɗaɓɓeten min ko ɗaɓɓatnomi ñande fof ko ya yejjid liingu ko ɗum ummini en yen jejjid liingu yen meeɗi yejjidde liingu ko ɗum ummini en ko nden mbaweten dañde ko jiilotoɗen ko joni noon e hoddira Allah Allah wi fartadda ala atharihima qasasa ɓe dutti ɓe karliti ɓe paati caggal maɓɓe e rewidade ɓe dutti e koyɗe ɗe ɓe garduno ɗo ɓe jaɓɓanno haɓe gara ɓe dutti e ɗen ɗon koyɗe haɓe jaɓɓa hen ɓe dutto holto ɓe gummino Seydi Sar konngol arti e ma e on ɗon saha jokken golle est ce que machallah almudo ne huuli ɓe jejjiti bottari mabɓe lingu mabɓe Moussa ne welti to yejjita to ko toon woni ɗo Allah wino ceerno Khalid leçon-ngaji kewɗi ne hen ɗiɗo darsuji leçon-ngaji kewɗi ne hen ñamde ne heewi ko wona lingu tan kono ɗum ɓe jamira ɓe ñaam ɓe ñamata ko wona ɗum ene tindinen neɗɗo kala ko yamira yo haat ɗon yo wat ɗum tan woni hande yimɓe ne goodi noon so tawi ɓe gaare neɗɗo gam yidde hokkede orientation saabu ɗo joni Moussa ko ñaguiɗo Allah yidde yoyde hudar Allah wi heblo lingu o yaaha yo ñaam tan lingu o haaɗe maggu tan haw yiya on ene tindina en neɗɗo ne so wiyama tan waɗɗum haɗɗo haɗɗo e ɗemgal ma haɗɗo e jungo ma haɗɗo e jiiɗe ma haɗɗo e koyngal ma haɗɗo waɗirni wattirni tan kaala ɗon jiya dalil mum ɓuuri wiide an tan haqqille ma yonima walla an no mbaɗɗa foni fewma walla wiyama ya waɗni hay somi waɗini ala ko bonnata leçon-ngaji kewɗini hen ceerno Khalidou ko ɗon tan ɓe karliti ɓe dutti to ɓe duttiɗo holko ɓe jeeyi yeeso haadema ɓe yiide hudar ceerno Khalid bisimilla Seydi Sar mi salmitimama law gongol mi weltima e namdal ma eyyi ko ɗo tan ɓe dutti nde ɓe jetti to ɓe ponno wattade ɗo aɗa andi mi jogino lingu kono lingu ngu koko lammina ene lammi eɓe jogui mburu taw mburu o ko mburu gawri ko ɗum ɓe baddata e lingu ngu ɓe ƴakka ɓe ñaama joni noon ɗo ɓe jetti ɗo ɓe ponno wattade ɗo tan Moussa jooɗi Youssou jooɗi sara makko Moussa yimo addan en bottari ɗi hankkadi en tampi o yaltini mburu o yimi noon ceerno mi yejjiti lingu eyi fodde no mbiruɗen ni joni noon Moussa wi ko ɗum ɗon ɗaɓɓano ɗen Moussa yimo joni duttoɗen ɓe dutti ɗo ɓe garduno ɗo tan ɓe defti ɗon ɓe jeehi ha ɓe jetti ɗo ɓe mbalno ɗo ɓe jejjiri lingu nguɗo eɓe gandi kay ɓe kastinoma e maggu ɗon ɓe gari ha ɗo ɓe mbalno ɗo eɓe gandi ɗo kam nane subaka ɓe kastinoma e lingu he ɗo henna e on ɗon saaha ɓe gari ha ɗon nde ɓe jetti ɗon tan ɓe jiiɗi yiide lingu ɓe jiyani lingu eɓe lemo saraji ɗo lingu ngu wonno ɗo haɓe jii ɓodel ene immi to lingu wonno ɗo fayi maayo eɓe daara eɓe gandi kay ɗum ɗo ko lingu tan ko laawol lingu woni ɗo henna ɓe keeɓi haqiqa noon lingu ngu koko naati nder ndiyam he ayi ɗo henne Seydi Sar ko ɗo tan annabi Moussa felliti wiide ko ɗo hudara woni to lingu naati ɗo annabi Moussa noddi almudo o totti ɗum jungo wimo ya hoto bandiraɓe men to banu Israila en ya sa yeehi wondanam e mawnam annabi Haruna wondu e makko ha nde gartumi foof eyyi wondu e Haruna ha nde gartumi foof hokkimo jungo kanko o faati to banu Israila en kanko Youshi woni almudu mum annabi Moussa o annabi Moussa naati e maayo he no naatiri e maayo he ni noon ne waɗi kalis no feewi kono kalis o
e no naatiri e maayo he e no yaari e haw yettoyi hudar e nder maayo he sibi hudar waɗi ko e nder maayo he e koɓe kaaldi ɗon salminago no fuɗɗori ko rewi hen noɓe jaadiri koɓe gollodi so hawri e welede Allah ɗum ko janggo inchallahu taala yo Allah hokku en hawde janggo mbaɗen ɗum Seydi Sar e ley ko ɗo kanne tan yewtere men hannde eyyi Seydi Sar yo Allah hokku en hawde janggo e on ɗon saaha jokken golle kalan kadi kaalis gonɗo hakkude hudar e annabi Moussa ko qissa joɗɗo qissa belɗo jurminiɗo kadi hen saahaji ɗum noon ko janggo ko weeli ko fuɗɗoto so hawre welede Allah ɗum noon yo Allah hokku en hawde janggo e on noon saaha jokken hakkude Moussa e hudar ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Khalid Abdoullahi Sy Seydi Sar Abdoullahi Sar mi salmitimama mi weltanimama ha janggo yo Allah hokku en hawde janggo inchallahu taala assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya nabi salim thumma salim ala annabi wali yafna wa wila ya nabi salim thumma salim ala annabi wali yafna est ce que gandal weɓani ceerno ƴeewa annabi Moussa ɗiɗo hen kawisaji jeenayyi ɗi Allah subhanahu wa taala rokki annabi Moussa ƴeewa ngal ɗo gandal ngal rokki annabi Moussa ƴeewa ɗeɗo golwole ɗe annabi Moussa wadde Firawna ƴeewa oɗo kawis fiide sawrum e maayo tacca ɓenna ƴeewa kadi hande o Allah haalimo woto jogui maccuɗam ɓurɗomo andude yew ngolɗo lawol ɗannugal e caɗele tampere ha naata e maayo gam ɗaɓɓoyde gandal ceerno yo Allah rokku men yidde gandal yo Allah rokku men ɗaɓɓude gandal ɗum tagui e nder jewte men kala altina eɗen kewi wiide puccu daɗo waɗuno kala ko gandal neɗɗo ko gandal neɗɗo so ala gandal ene hawni neɗɗo ko gandal tawno Allah ko gandal Allah yeɗanma tan gona gando gona tokara makko o yinma o yenma gandal o itta gueɗal ngal o jeeyi o tottuma ko gandal famɗani ɗaɓɓen gandal gonga e gonga kalɗo nanɗen gando daɗɗo jehen toon ɗaɓɓoyen gande jiɗen anduɓe men jiɗen ɗaɓɓo men gande eɗen kala jiɗodiren Allah subahana wa taala wallen ceerno Khalid a jarama kono ɗo wiɗa ko wi amina ya rabbi ya rabbal bayti yo Allah jaabo watta ɗum baade ɓuuɓɗe wanjo e rendo ngo kala wona jaam wonanen jaam jarama ha janggo sahaji jomiraɗo kadi jokken inchallah hakkude annabi Moussa e jiyaɗo Allah moƴƴo hudar ɗi kawisaji mawɗi gonɗi jeese meɗen dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo domga mo dande mum hatte yuli tacci naate duule ceerno Ousmane a jarama yo Allah yo moƴƴere koɗo men ko ceerno Khalid Abdoullahi Sy gorko mo soringo laaɓaɗo gandal labtuɗo sawtowol kumpitowo en ɗiɗo tarihaji labtuɗi to kaɓirde to ko musidɗo men Seydou Abouba gorko mo luggi Seydou gorgol baɗowo golle payɗini toon to lowre men YouTube ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Abou Amadou Hammadi Bayti kaw sa yiɗi mbiyamo ni tanum ne Allah sallam ne yaaha ton ndulumaji demɓe sa yiɗi andude jomen gandal labtuɓe nunɗuɓe ɓe penata ɓe gujjata yiɗodirɓe tamodirɓe ɓe toñata kono sa mimi goto e mabɓe tan a yiita ɗum e carnet ma woni sarɓe ndulmaci ko labtuɓe yontaɓe rimɓe andiraɓe duuɗe pooye yeyniɓe qur'ana jangguini guila duuɗe mbeɓani guila huɓɓude duɗal weeɓani ko nden ɓe kuɓɓi duuɗe ɓe jangguini qur'ana ɗum kala gonɗo e ndulmaji ne andi ɗum e ko taari ɗum foof ɓenne kadi calminama juurama jettama ndulmaji demɓe ndulmaji funeɓe naɓe kala ha to Dunguura faɗo ceerno Mouhamadoul Amine Ly e mbaɗen duuɓi jeeɗiɗi ko ɗon jangguɗen ha tafsirɗen en juurima en calmini en kestitini e dendagal kala ceerno Mahamoudou Thioune ɗo ɓokki sabbude ɗo en jangguima qur'ana no feewi ɗo cargal ɗo ha to cankon ɓoggel ceerno Idi Anna ceerno Ahmadou Adji e dendagal sernaɓe kala e dendagal Fouta dendagal Pulago dendagal Windere kala salminama juurama ɗum noon musidɓe tedduɓe ketkima laki jaam
yo jam Allah ñallane musibam tedduɓe holi famondiɗata Allah yiɗama gañamo gañeɗa